tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to guede gamaji saare jatar halwara mboyo a donnayi waalo ñurkali ko on waktu yoni ha to gurela raneru e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal gardiɗo landa pastef woni ousmane sok gonɗo e jillu muɗum ousmane sonko gonɗo e jillu mum e nder leydi sénégal holliti hanki to joal gendarme ɓe jani e convoi muɗum ha beddi ɗum a garnat ene wonde lacrymogène fitinaji bannoɗi hakkude sénégal e hakkude sénégal kamɓe mali to diboli oɗo saaha mo gonɗen yontere yawtunde a jaam arti toon ma en ketto musidɗo meɗen amadou dioba to leydi mauritanie sifande nandirala ko fati banggue gaz hakkude mauritanie maroc kame nigéria ɗum waɗi koto noksoɗo lamorgo leydi mauritanie to leydi mali 3e édition ko fati banggue kawguel qur'anila karima yuɓɓinama ñande 15 nduɗo hen lewru association mullay idrissa kamen gari yeeso e jasuji kewɗi dokkirama tonama en jaa toon to guine konakiri fndc ɓe urima seppo mango no fewi nder leydi ndi kala fonno wonde ko ñalawma janggo ɓe dirtini ha nogas nduɗo hen lewru kabruji men mana en ha to burkina faso côte d'ivoire ma en jaa to ouganda kamene wonde éthiopie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno mamoudou bana ko bawɗo lasrari ganduɗo leggal labdo reedu malaɗo wune ceerno mamoudou bana ene safra rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sita infection omo yawnan ɓen wonduɓe asmo diabète tension rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ɓe ellaji men ndewani lawol ceerno mamoudou bam ene yawrani ɓen worɓe usraɓe goragu to banggue lasrari ceerno mamoudou bana ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe embauche ɓen gollotoɓe yiɓe ñibde e pala suju men ceerno mamoudou ban kadi ne yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle walla ronkuɓe ñibde e dewle mumen walla worɓe ronkuɓe dakmitade dewle ɗe ceerno mamoudou ban ene yawrani ɓen mi arsigaji men kippi ceerno mamoudou ban andine dendagal keleneɓe mum o ɓuuri wawde gollade ko ɗeɗo balɗe tati woni ñande talata ñande alarba e ñande alkamisa ñalɗi keddiɗi ɗi ne hasi tawa woni koye liste woni koye liste woni tawa ñalɗi keddiɗi ɗi ne hasi tawa o woni koye silkeji makko ɓurana walla sahani tawa o woni tigui koye halwaji makko kala nodduɗomo e ɗi ñalawmaji so heɓanimo eɗi ñalɗi so heɓanimo yo waɗ insisté tan so arima o noddide walla ma woɗƴettude ɗum ceerno mamoudou ban ene wiya dendagal kileneɓe mum so wona ɗin ñalɗi woni ñande talata alarba e alkamisa kala garowo yo noddumo ko addi kene ara beele jomum ene wawa ƴettude rendez vous wasa tardude so yettima yiyamo hano hannirtani ceerno mamoudou ban ko labde reedu malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to wuuro men peete numéro uji makko téléphone ko 00 221 77 353 48 10 ko numéro makko whatsapp so tawi ko numéro makko appel ko 77 911 19 61 cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa
caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴundi e suka e mawɗo e debbo cawiiɗo kala caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadia Sy sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent Dande Maayo e gardogola sohna Habi Saar hakkunde Nawele e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadia Sy sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadia Sy mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent Dande Maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ciggam nangue wulgue diaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keblaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garɗuɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulgue diaw e gardogol Harouna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne ciggam nangue wulgue diaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw woto woɗɗu joni joni so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw ari ko faabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keblaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulgue diaw kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba son jeehi tollore mon YouTube on tappi Weltare TV walla ni weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on jii toon tengade wonande jayde mon son mbaɗi abonné kala audioji e kala ko waɗete e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe ko majjirno mon kala ma on mbawa yebtude ɗum toon taw on dañani hen hay caɗele goote an joguiɗo laame baaye nonne kadi joguiɗo gurdulle e tasuji puƴe ganduɗo e hoore mum jokkodire wonande caabune lallitare 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 enitta tasuji ne wondi e gommage a muɗɗoma kabroji men ɗemngal pulaar sifande nandiral hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame banque développement kame banque islamique de développement nden sifande sifodira ɗum ko jagorɗo ko fati banggue économie mo leydi Sénégal kene tolno e nogas e jeeɗiɗi million koppreje euro ɗum noon ko ƴellidde ko fati e banggue darnude cattal fewnude vaccin ji e nder leydi Sénégal takko dande maayo ngo Sénégal Podor département muma taw koye commune mo Guédé ha fayenma Gamaji Saare kame Diatar Halwar Mboyo nonne kadi Donnay Waalo kam yoga e guure taweteɗe on diwan kala woni la morfilo diƴƴe koko tarti woni hen nokkuji beele ya ngara o ne woni ne satti no fewi ngam teskede natgol maayo ngo ha wami naati yoga e nokkuji oɗo saaha mo gonɗen hewɓe koko juuki yoga e booli ngam yettoyade ɗumen ko caɗele mawɗe no fewi mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam hewɓe ne mbiya ismu yuɓɓinama to Ndiassane ñande aset jawtuɗɗo henno lawol battugol 139 lawol kene yuɓɓine wonande ismu annabi o sallallahu alayhi wa sallam porte parole khalifa général mo galle Ndiassane woni Pape Abdourahmani Kunta e rima toon wonande dawriyankoɓe leydi Sénégal ndeɓe kutorto discours aji jaam e kisal ɓe mbasa hutorade discours aji mette e gañgol lowde ɗum nde ɓe mbaddate jungo e jungo kamɓe kala ɓe ɓamta anni mabɓe so tawi ko leydi Sénégal yo yaaru yesso nde ɓe gonata hen neɗɗo goto tene kadi o yewti toon jewte juɓɓuɗe ko fate banggue beldal e dendal kame jokkere enɗam ha leydi ndi Sénégal ɓuura yarude yeeso gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko caggal nde huccodiri wonande senuji mum caggal jewti mum ɗe yuɓɓinno fuɗɗi jillu mum e nder leydi Sénégal ngam heɓanade sumgoji 2024 ɗin noon caggal nde o yimbora faadi to Joal o holliti gendarme ɓe kañumen jani e nder convoi makko goto haaɓe beddi toon gaz lacrymogène oɗo saaha wo yonnani ɗum tene o holliti ala gonɗo caggal ɗeɗo gueɗe kala so wona mawɗo leydi ndi Sénégal o holliti o hulani ɗum hande o hulani ɗum janggo ɗum ko konguɗi makko ɗi o yaltini hanki jamma ha fayenma subaka hande o to mbana population finoɓe toon kolliti metti mumen faade autorité ji local ardiɓe commune mo mban caggal nde ɓe tuumi wonande maire o en jogui sifande yeyde leydi mabɓe kene tolno 1,7 hectares kono kadi wonande collectivité walla mbiyen coalition walla men collectivité sohli waalo noon kay gardogol Alhaji Malick ɓe erima wonande kamɓe kala nde ɓe tamonirta ngam salade ɗeɗo henna gueɗe fitinaji musɗi baɗɗi to Raneru wuuro wiyetengo Gurel ko debbo goto fittanu itta taw ko kural bal fetel yooɓi fittandu makko tuuma waɗi ngal baɗala ko joom galle makko on noon ne yiile yiitaka koko waɗe ladde gendarme ɓe caggal nde jeehi toon sapeur pompier suutino ɓandu makko loskoji ene jokke oɗo hen fitina a baɗɗo toon ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal gonnoɗo jagorɗo jangde towde Macky Sall wonande to Mari Niane wonande hanki haalulaji makko ɗi o yaltini wo erima hoorejo leydi ndi oɗo saaha nde andinta
ɓiɓɓe leydi ndi kala ma won candidat dawal tataɓal eyi walla ala ko wawi hen wonde kala omo foti andinde ɗum ɓiɓɓe leydi ndi mbawa andude kañumenne ko jotori ko konngudi on gonnoɗo jagorɗo jangde towde horejo leydi Sénégal to Touba wonande bandiji yinnoɓe yande e nder bijouterie goto ɗum ko jamma asenne jofi alet o ari koye kat goto mo jogui jaasi kame laaɓe e martuji kala ɗum koye leegal bitegal mbaal ne tawi Touba o tawi ɗon denowo oɗon bijouterie wawi dartade doole mum kala no fonno wonno on wona cosoho ko Saar o darti no fewi haw dañi folde wonande on bandi arnoɓe ɓe noon battidi ko dogde kono ɓe ɗaccimo komo gañi hen gañanɗe musde no fewi caggal nde police tinɗume nder jamma go wawi yettade toon gam uddidde hen a losko yañgo no fewi ɗo sa kanko omo heeɓa a safara makko to Kaolack tone kadi ko tana musɗo wuuro wiyetego Jokkela Peula tone kadi ko suka debbo mo duuɓi 17 tawane wara e nder ladde ene wedda toon ene wedda toon duuɓi 17 yaltirde Kaolack oɗo saaha loskoji ene jokki hen wonande sapeur pompier suuti ɓandu makko procureur ɓattiɗo tribunal mawɗo mo Kaolack udditi hen hello losko mo jeeyi sababu ngalɗo henna baɗala to Thiaroye ko bandi gujjo sanga juulal fajiri haade mum yontude kam heeli fallantere wawi nadde to nder juma mo Thiaroye ñetti mbar ne tawe nder baaliye mo Dakar ko adi juulal ko nden wo dañi uddidde bafe ɗe kala o yani juma o tawi toon kees jelari ne waɗi kene tolno e 30 ujunere wonande cuurayuji kame latiji ha tente defte Qur'anil Karim kewɗe gonnoto kala o ɗaccani en haydara so goto soɓe ɗiɗo soɓe nayo wonande imam Ibrahima Diagne nde ari subaka sanga 5 heures tawi ko bafe ɗe kala ne gudditi nde naati tawi foof koko nawa ha laaɓi oɗo sahano ɓe gudditi hen losko yañgo no fewi jeheten ko toon to Kidira taw yen toon Amadou Diop ko fati banggue fitinaji bannoɗi yontere yawtunde toon to Diboli hakkude chauffeur bis giwnoɗo to Gambi kame ɓeena dadiɓe taweteɓe to Diboli pooɗe Ndouré oɗo saaha mo gonɗen jaam teskama fuɗɗima artude toon Amadou Diop min jiiɗi andude ko no yaaru noon no wayi Amadou Diop to Kidira. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sar Abdullaahi Saar a salminama noon tigui yaari e caggal e gila alarba o gurduji bannoɗi ɗon to Diboli Mali woni frontiére hakkude Mali e Sénégal wonande haare mawde waɗino ɗon hakkude sofereɓe ɓe e polisaɓe ɓe wonde namdal kalisngal eɗo so gimmima Sénégal naɓe naati Mali en joɓata ko ujunnaji so kadi ɓe gimmima Mali ɓe naati Sénégal ɓen kadi joɓata ko ujunnaji foof noon ko hakkude miskineɓe ɗo ɓe tan te woɗɗani e ko hakkude région ngaji ɗiɗɗi tan région Tambacounda o e région Kayo fofoof ko ɗon woni to bone o foof woni ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi hen haare mawde kisora ha ɓe mbi koma gouverneur mo Kayi immo ara ha to Diboli ɗo henam sowona ɗum kamɓe haalaka ɓe mbawa woppirde ko noon gati hankkadi miskineɓe maayi yimɓe tampi ha so ɓe jogui mo sellani e a noddiɗo a joguiɗo mo sellani aɗa nawa ɗum Kayi goƴoɗa ko ori goƴoɗa ko cafrirɗa ala goƴoɗa koko dokkuɗa lamɓe ɓe e lawol he ɗum noon aɗa andi wonti caɗele ɗum taki noon ara ndeɗo woppa o wi ha jaw ha gouverneur hoore mum immi toon to wuuro meɗen Kayi arde préfet arde sous préfet ari tawiɓe ɗon to Diboli ɗo tawi ɗon e haare nde noddiɓe yewtide mabɓe ha famodire mabɓe wonande hankkadi a partir de hande so Allah jaaɓi woto hay goto yoɓ mbuuɗu hay goto yoɓ mbuuɗu ɗum ɗon noon ko yo yimɓeɓe paam kala mone yaaha e dow gueɗel noon gona e règle jogo kayitaji ma timmuɗi jogoɗa carte ma d' identité jogoɗa vaccination ma taw foof noon ala hen ko gasi koko timmi koye règle woni ɗum sa yettima ɗon a holliɓe hankkadi hay mbuuɗu a fotani yobde hay mbuuɗu kadi a yoɓata wona ɗum ko noon so tawi a ala e règle koɓe namdima soko 200 ko mbawi namdadima hankkadi andi ko an waɗi hoorema kono noon kam ɓe kalni ko e 200 sa ala e règle kam yoɓ 200 ɓe ƴeewa waɗandema pour 1 heure de temps e 24 heures yoɓa 200
e nder 24 heures noon ɓe dokkatama tan ko kayit mo ganduɗa hoorema kayit o wawata rendema tan ko e nder 24 heures sa yiiɗi teme ɓiɓɓe so 24 heures ɓenni kala to jiɗɗa hankkadin kadi ka an addani hoorema caɗele ɗum noon yo yimɓeɓe ne mbawa ƴewde kayitaji timmuɗi jogo kayitaji jogo carte d'identité ji mum jogo vaccine aji mumen gona en règle ko ɗum woni gonga o yo yimɓe gona règle jibdidiri wona lawol kono yaade kadi wona ala e règle kadi wona lawol ɗum ɗon noon bandiraɓe ko ɗum wonno komin ko yewtoɗa ɗo ko ɗum woni ko hawra ko Sénégal noon hollino sa yi ene waɗa ɗum ko toon to Mali to waɗi kamɓe puɗɗi ko ɗum addani Sénégal wadde ɗum noon joni ɓaari Mali puɗɗuno woppi hankkadi ami sikki Sénégal ne kay hankkadi foti woppude ɗum ɗon ko nden noon emin ɗemin daara noon e miɗin daara ɗe balle miɗin daara so woppama ko noon so woppa kam laamu ngu kam holli wottu hay goto yoɓɗon hay mbuɗu Allah jarama Sar Abdoulaye Sar ko giɗoma Aboubacry Diop lillirɗo Gawlo Ɓalejo ɗo e Kidira mi salmini mi juurima a jarama wonno ko Amadou Diop radio Jokkiren ɗam Kidira caɗele gonnoɗe yontere yawtunde ɗon ɗo Diboli hakkude Mali kame Sénégal ɗo saaha gueɗe kala defti lawol ne hewno caɗele kala garɗono ma yoɓa ujunnaje 2 ha ujunnaje 3 ujunnaje 4 mbuɗu kono ɗo saaha gueɗe kala puɗɗima reftude lawol jeheten ko ton to Ziguinchor Amadou Issaga Kébé en dañi beelema mawɗo no fewi bismade moɗo ɗum ko caggal dumunna juuɗe nde o wonano kattanɗo ɗo saaha noon ko yettude Allah o hefti cellal makko Amadou Issaga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum oɗon bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw ina wayno musidɗo mon Ahmad Issa Kébé gonnoɗo to hôpital ina wayno yalte e jaame cellal ɗum noon mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta bandiraɓe noddunoɓe e wannoɓe privé ji e wannoɓe hen juuɗe mumen RFI o fof calminama juurama ñagama duwaw neldama duwaw en calmini noon ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mama Sile to e ka heydi mbiyamo gorko mo modorno walla kilinkara o waɗi hen duwuji makko o waɗi hen doole makko o waɗi hen holɗum junggo makko e dennangal muɗum so no mimi ɗon garin ɗo e kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor Abdoulaye Bibi Balde gardinoɗo poste ina wayno président de la république ittimo e gangorde makko ɗum noon kamɓe APR yakare mumɓe ɗo e nder Ziguinchor gardugol Abdoulaye Diédhiou ɓe mbi président de la république yo waw tottudemo liggey ko ɓuuri yawde e yaccade saabu tawi ko poste ina boni wona junggo makko boni ɗum noon to école dane ɓe ne dilli gardugol Samba Diaw APR naɓe ɓe mbi ko président de la république yo waw tottude Abdoulaye Bibi Balde nokku gollal ngal wawi gollade ko ɓuuri yawde e yaccade saabu poste o tawi ko ina boni haala ka ko goto monsieur maire Ousmane Sonko o duñi junggo e poste e école aji ɗo e nder Ziguinchor o soodi kayeji e bikuji e kereŋaji e sakuji école aji ina wayno o yillima e nder école aji ɗi ko ɓuuri hen hewde o tottiɓe pour ɓe mbawa wallitorade hikka e jangde mabɓe nde président de la république eɗen gandi ɗiɗo lebbi ɗiɗi tawireɓe ñallinani ballinani ha feere tuniji école aji ina wayno école aji woni hen fuɗɗiɓe hebde ɗum noon o wi ko para élève en hikka yo pofto ɗo e duuɓi 5 kanko président de la république hay goto sodata toni ko laamu ngu jogoto ɗum jamma e ñalawma ɗum noon fuɗɗima tuusede e nder école aji ɗo e nder Ziguinchor e Bignona kadi fuɗɗima hebde fewde ha to e Oussouye kaɗo haala noon guila o haali ɗo e duuɓi 5 ina wayno Pastef naɓe nanirani ɗum jaam hakkude mabɓe e Benno Bokka Yakar ko débaji ɗo e nder radio ji jamma e ñalawma ina wayno ɓe mbi gaynuɗo kanko président de la république ko 2024 gaynata ɗum noon ko arata yeeso anda o fotani wiide ɗo e duuɓi 5 APR naɓe mbi ko président de la république ko wi ko ɗum tan wonata jamma e ñalawma duuɓi 5 haala marito ñaan eɗen gandi ko waɗanoɗo ministére de jangde président de la république ittimo ina wayno o waɗi yewtere to e radio RFM o wi Ousmane Sonko maire Ziguinchor hay goto wawa hadde ɗum yaade présidentiel wadde campagne ɗum noon président de la république gayni 2024 fotani haalde haala duuɓi 3e mandat kaɗo haala noon ko ɗum woni yardete ɗo ata e débaji e radio ji jamma e ñalawma won yaaduɓe haala makko ka ko wi Ousmane Sonko ko ina wawi yaade présidentiel ko wi président de la république gayni ko woni hen kadi wiɓe loppet ina wayno haala ka ɓe beddima e puɓel
ko haali ko ɗum noon ko haala yidde makko tan kono wona loi Sénégal. ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdullaahi Saar Ghali Abouba on calminama on juurama onon e darde moɗon Allah yi ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah hokku en walde jaam. Amadou Ishaga Keɓe Ziguinchor dendiramaɓe kamɓe ɓe mbi ko nde cakkitiɗa wadde ɗo hen wonande sawtowol ma gulluɗa lugɗa mbiɗa makka e ñebbe e guerte fuɗɗima nadde wuuro Ziguinchor ko nden tan goppuɗa kala mo guiniɗa taw a yahani hay hôpital goto. ɗum noon denɗen mbi ko baɗɗo sali mawɗo no feewi sen gewi to Ziguinchor paɗen ko toon to leydi Mauritanie to Mauritanie wonande sete timmuɗo martaba towɗo giwɗo to États-Unis de Amérique kan woni jettiɗo to boowal laaɗe diwoje ngal omtunsi ngal noksoɗa jaɓɓiɓe toon ko koolaɗo kuuɓal jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie kanko on sete ɗowi ɗum ko biyeteɗo Victoria Nuland ko on ɗowi oɗon sete ngam yurnitade dossier ji kewɗi ciifanoɗi hakkude leydi Mauritanie kame États-Unis de Amérique kono ne kadi holliti wonande ambassadeur mo États-Unis de Amérique taweteɗo to noksoɗa ma toɓɓe kewɗe kaale hen kono kadi ma ciifande goɗɗe kewɗe kame gueɗe kewɗe ma jurnite hen guilay safara ndema ha e koɗale ha e ko fati e banggue fodde neɗɗo e nder leydi Mauritanie kala to noksoɗa ciifande tati juɓɓinama ñande aset jawtuɗo hen o ɗum ko hakkude Maroc Nigéria ne wonde Mauritanie ko fati banggue gaz ɗoka to leydi Mauritanie nden siifande waɗi koto noksoɗe tawtoreɗe wonande jagorɗo ko fati e banggue ndelam kuɓam société Mauritanie hydrocarbure taw kadi ganduɗa koye taw koye DG muɗum woni directeur général o biteɗo Eltrada Wuldu Abdullaahi on tawtorama nden siifande ne wonde mo Nigéria DG muɗum woni directeur général mo Nigéria woni pétroleum taw ganduɗa ko malama meli koka kori ne wondi kadi emo Maroc woni minero taw kadi ganduɗa ko DG mum woni Amina Ben Dara ko on ɓeɗo hen tawtoraɗo en ciifande ne wondi kadi e société Sénégal woni Petrosen mo Sénégal taw koye tawtorede Adama Diallo ɗen ciifande kala ko ciifande ɓeydude jokkodiral hakkude ɗeɗo hen leyɗele to banggue gaz taw kadi yaltata koto leydi Nigéria horejo leydi Mauritanie woni Cheikh Mohamed Cheikh Al Ghazouani yamiri ndiwowa ka hinde militaire nde wawata faabade jeeyo wannoɓe accident e lawol hakkude Adrar kame Chouma hakkude Attar kame Chouma jaafoɗon taw kadi ganduɗa ɓe gañi hen gañande musde no feewi gam wawde faabade pittali mabɓe yamiri wonande militaire laana ndiwo mum nde ƴettataɓe to boowal laaɗe diwoje ngal Attar beele ɓe mbawa nawe ngal Adrar beele ɓe mbawa nawede to noksoɗo ɓe ƴettoya safara mabɓe nden ɓe jettima to boowal laaɗe diwoje ngal noksoɗo ko ambulance goto arani ɓe ɗon ɓe nawa kamɓe kala ko hôpital militaire beele ɓe mbawa hebde safara mabɓe koreji mabɓe kolliti horejo leydi ndi ko waɗi ko hunde mawde no feewi aɓe jaramo kattude jarore jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie Mohamed Wuldu daahine tawe to Berlin jonde fuɗɗide hande ngam wattude jonde 14 ko fate banggue sommet taw ko banggue cellal jagorɗe cellal ɓalli ngam waylude yoga e systéme e yurnitade to banggue yoga e rafiji kame gueɗe ha tente leɗɗe natoje yoga e nder leyɗele ɗe nden jonde noon ko hande o nde fuɗɗi jagorɗo Mauritanie yangara Wuldu Ashrouqa ne tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni jagorɗo yangara boli dow ngam tawtorede jonde lulnde fuɗɗinde hande ko fade banggue yurnitade ndenka weeyo laaɗe diwoje Madagascar Afrique nden jonde ko hande fuɗɗi to Dakar lamorgo leydi Sénégal to Mauritanie keddoren ha joni gartaten koye gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe kolliti e nder ɓeto golle ɗe ɓe mbaɗi ɓe teskima kene tolno e 2 ujunere
taw ko famille woni ko dañi caɗele ko fate banggue toɓoli jippiɗi hikka ɗi ha ganduɗa kene wona galleji kewɗi nanni ndiyam kene tolno e ujunnaje 9 tonnes nguura woni ko dañi feccede yoga e guure e galleji ha tenti noon ɓen jeeyiyaɓe e nder ɗiɗo hen toɓoli wonande jawtuɗi ɗi walla gonɗi ha hande e nder nokkuji ɗi kala kabaru jirlotoɗo yoga e nder réseaux sociaux ha tenti yoga e jayndeli leydi Mauritanie gam wiyede guenale ɗe riyada won ubbaɗo toon ko ɓooyani taw kadi alda e yamirore koye suuɗayru autorité tambiɓe ko fati banggue on fannu jillima e nder guenale he kala kolliti ala kalɗo jii yenade hesere teskade neɗɗo ne ubba ko alda e yamirore kono kadi ɓe jeddi ɗuma ha mimi leydi ɓe kolliti maɓe jokku hen loskoji mabɓe mawɗi haɓe ɓuura andude kono kadi kabaroɗo wawi yaltude kala maɓe ndewida ɗum haaɓe mbawa hebde hen ko laaɓi beele jomum wawa addandeɓe ko jeeyi sababu yaltini on kabaru walla jomum rewne lawola ñalawma ndema e fawo Mauritanie nden jonde ko hanki waɗi to kirwa nden jonde noon yuɓɓini ɗuma ko jagorɗo tambiɗo ko fati e banggue ndema Yahya Wuldu Ahmeda holliti Mauritanie gouvernement mum rokkiri sembe mum kala on sembe noon ko yidde wurtinde ndema e nder leydi ndi hollirama rokkirama toon yoga e sariyoji taw ko masiŋaji demiroji jungo ko ɓuuri hewde hen ma fuɗɗo golle mumen ɗo e yontere fande nde e wiide jagorɗo yiddeɓe ko ustude kala koɓe gaddoya caggal leydi beele kadi Mauritanie ne jeeya e leyɗele ɓurɗe wawande koye mumen haade men yaade to Mali Tunisie ñande aset kikiɗe nde ko ujunnaje ceppi to Tunis lamorgo leydi Tunisie gam wullitade oɗo saaha mo gonɗen laamu Kayit Sayida wona laamu moƴƴu no fewi nde on iwata e lefol laamu caggal teskede wonade oɗo saaha mo gonɗen carburant kosam nebam maaro kono ne kadi gueɗe kewɗe koko ngakki e nder leydi ndi koko ɓaafi ɗum noon yiddeɓe ko ɓuuri yawde yaccade on nde iwata e lefol gardigo wonande leydi Tunisie sen gewi toon koto leydi Mali paɗen 3e édition ko fate banggue kawguel Qur'anil Karima yuɓɓinama ñande 15 ñalawma hecciyanki aseɗo ɗum waɗa koto mémorial Modibo Keita e tawtorede wonande hafiseji Qur'anil Karim hewɓe hettotoɓe taw ko moƴƴuɓe nande to banggue jangguin Qur'anil Karim association Mulla Idrissa ko ɓen almuɓe mum gari yeeso caggal teskede koɓe hafiseji Qur'ana teskama wonande guel ɗo kawguel kamɓe gari yeeso ijasuji kewɗi dokkirama toon nonne kadi jeenale kewɗe gam hirjinde sukaɓe ko fate banggue jangde Qur'anil Karim ko nonne kadi e hirjinde jangguinoɓe nde bakkilto jaña ɓerɗe men loowa defteral teddude e becce ɓen sukaɓe beele kadi sukaɓe mbawa yeynade diine o janggo nde tawno ko ɗum woni ɓamtare ɗum noon ɓe tagui ɗum yuɓɓinde ko hakkude jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam kame ismu annabi o sallllahu alayhi wa sallam gartaten koye ñawoje Oumar Diawara woni inde makko cour d'appel tebba makko ñaawimo ñande 5 octobre kaddi gurdam makko koye kaso wo leloto kanko on Oumar Diawara koni hen ko waɗi ko yaruno wonno ko 29 septembre 2020 omo kanko Oumar Diawara monde sehil makko biyeteɗo Pappu on Pappu noon ɓe gonno koto legal bitengal Kalabankoro aɓe gone bar goto aɓe gooɓa ɗon ko jaam woni Sangara nden noon leelani ndi ha jenggi seeɗa suka debbo goto nottortoɗo inde Ummu Mayga ne woni moto mum ko ɗon ɓe paddiɗo aɓe jogui fetele jaasi kame laɓeje ala kala koɓe miijaki wadde e mum gam tettude moto muɗum nden ɓe tetti moto o oya wonande biyeteɗo Pappu o wadde moto mabɓe kanko on Oumar Diawara o wadde moto suka debbo hawre suka debbo noon wulli nde yimɓeɓe jalti mbawi reddudeɓe kanko Oumar Diawara moto suka debbo gasoil gonno ɗon hewani ndeke gasi ko ɗon noon o wattidi e koyɗe makko ndeke ɓen ɓuurimo yawde mbimo teeb guila nden noon koye cuuɗi dumbi o wonno o darima yeeso suudu ñawore o taƴanama kaddi gurdama e kaso gam wiyedemo guyka moƴƴani ñawore wonde ko la cour d'assises ñaawi wonande suka gorko nottortoɗo Adama Kone on noon yi aduna kanko Adama Kone o yi aduna ko 1994
woni hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeenayi e nayya to sego kanko noon o ñaawa ko ñande 11 nduɗo henna lewru kaddi gurdam makko e kaso o yaltata jeeyi sababu ko yoɓademo fittandu neni makko biyetenoɗo ummo yatara noon wonno ko 2017 caggal kanko on adama kone ndew i wuuro mabɓe to segu o fayi to Bamako lamorgo leydi Mali nden nene makko tini wonande ɓiyum gonɗo toon to Bamako woni toon tan ko sodde yamba drogue ene simmo ene fooɗa kanko yumiraɗo noon wo iwi toon to segu gam arde Bamako wasiyade e wajade ɓiyi koye nawtude ɗum nden wo ari wo ƴetti renseignement haaɓe kollimo ɓiɗɗo tawete ko nokku biyeteɗo Sotuba Babali Koroni ko toon wo tawi ɓiɗɗo nden wo yettima fuɗɗi haaldude ɓiɗɗo loɓre mawde ari hakkude mabɓe ɗon noon ɓiɗɗo hutori goɓɓe e pette e ngalloje kala haw wattidi yande e leydi kanko yummo ko ɗon wo suuta nawa hôpital ko toon yalti aduna kankone ñawore makko kaddi gurdam e kaso wo yiyata a nangue sen giwi to leydi Mali paɗena koto leydi Guinée Conakry FNDC joguinoɓe fimde seppude 18 ñalawma janggo o ɓe dirtini ɗum ha 20 octobre ɗum noon ɓe kollitiɓe erima société civil o kala nde yaltata ñande 20 octobre kamɓe kala ɓe dillino leydi ndi no fewi gam saladeɓe laamu militaire gila ari hokkaniɓe ko laaɓi teni kadi hollaniɓe leelawal ɗowgol mabɓe e leydi ndi ko wona ɗum ko noon CNRD gila tan are jappere nde ha hande hollirani happuno foti duuɓi taw ko nanaɗi nanniɗe e nofuru ko CEDEAO yiɗi ko kono ne kadi landaji dawrugol ko jiiɗi ko ɗum jeyno sababu ko fate banggue dialogue national e nder leydi ndi kala ko 22 jogori a yuɓɓinede kono kadi oɗo saaha pelle kewɗe dentude de société civile kamɓe pelle dawriyankoje notortoɗe FSG ɗeɗo henna kala ɓe eurima moɓodiral manggal no fewi oɗon ñalawma gam hollirde ɓe mette mabɓe faade laamu militaire ha hande jaɓani hokkirde happu nanniɗo e nder haqqillaji yimɓe a kala sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena mbor accidde beele accite kene tolno 49 e jeegom koninke mo leydi Côte d'Ivoire teɓaɓe toon to leydi teɓaɓe to leydi Mali ne dumba toon wonande cetal bitengala Konaso e rima wonande zente militaire ɓe leydi Mali nde accita ɓen koninkoɓe ko ɓuuri yawde sitin moɓe tijji kikiɗe ɗo gonɗen sanga kikiɗe hande o ɓe tijji wadde ko fate banggue sitin mabɓe mawɗo yeeso ambassade mo leydi Mali gam oɗo saaha wullitade koninkoɓe mabɓe nangaɓe ŋañalde nangaɓe toon wino ɗin konguɗi hanki ko gardiɗo biyeteɗo Zanga Coulibaly ɓe kolliti ɓe dartinta sitinaji mabɓe so wona yimɓe mabɓe ɓen a ɗaccite to Côte d'Ivoire keddoɗena joni société civile ɓe kolliti wonande 25 novembre lewru fandu so tawi gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire ala ko waɗi haydara koɓe yuɓɓinoɓe seppo mango e nder leydi ndi kala wi gardiɗoɓe Cyril ɗum noon ko wullitade gurdam ceerɗam e nder leydi ndi guila to banggue carburant maaro nebam sukara luwas kala ko memɗa ne ɓurti no fewi tene laamu ngu ne ñaaƴa ne waɗa ko weela miskineɓe ne lebto ɓe erima laamu ngu ɓe dokka ɗumen ɗo ha 24 lewru novembre so ala ko gasi 25 leydi ndi kala koɓe dilloɓe e nder nokkuji ɗi kala to Burkina Faso paden to Burkina Faso wonande to Burkina Faso ñande 15 nduɗo lewru ndu gonɗen ko nden assise national wanno e nder leydi ndi kala capitaine Ibrahima Traoré mo duuɓi 35 duuɓi même ko arduno e laamu Thomas Sankara ko nden ƴetti leffol laamu kene tolno e 25 jagorɗo woni ko suɓa 1jeeɗiɗo sarɗi yankeɓe ngalda e jebdi suwa beele mbawa ɗowde laamu transition ɗo ha hittande 2024 ɓe juɓɓina sungoji e nder leydi ndi kala to Burkina Faso keddotoɗen
to Burkina Faso yawɗon to Burkina Faso keddoɗen toon to Burkina wonande jango mosgo wango ñalawma hecci hanke o ngon jango jeeyi sababu hakkene tolno e sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen jeetato ko koninkoɓe nayo ko wallidiɓe ɓen koninkoɓe ngon jangu noon ngo waɗi koye nokku biyeteɗo silmaji noon ne tawe e nder commune mo Buruma kene wona temedere capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e Wagadugu ngon jangu waɗi ko ñalawma mo ganduɗa ene tawe capitaine Ibrahima Traoré ɗo nokku Thomas Sankara waranoɗo ngam mawninde keni tolno laawol battuwol capantati joyi laawol manditare mayde Thomas Sankara ko nden ngun jangu waɗi toon to nder leydi to sen gewi to Burkina Faso koto Éthiopie paɗena Robel Motigere jaɓi oɗo saaha kure e condi yo darto ɓuri yawde ɗum ko caggal nde Union africaine eri wonande gouvernement mo Éthiopie kame Robel Motigere ko ɓuri yawde yo jeygue dartoɓe kolliti ngen jeygue noon ɓe dartini ɗum ha diwa ɗiɗo hen sahaji kala activiste Cameroun najo taw ganduɗa ko Afrique najo Suisse najo hen banggue biteɗo Natli Yamba kam woni kaɗaɗo nadde leydi France ɗum ko caggal teskede debbo ɓurɗo wawde yeɓede e nder réseaux sociaux YouTube Facebook yogay nokkuji kala bonanɗo leydi France no feewi ganduɗa jimadi leydi France e Afrique wona jimadi gonga ko jimadi guyka kame penale konngudi makko ɗi o serani haalde kala saaha kono kadi neɗɗo ɓurɗo bonande ɓen laamɓe ɓurɓe ɓattade leydi France ko wayno Macky Sall horejo leydi Sénégal Sandaramani Ouattara mo leydi Côte d'Ivoire Mohamed Bazoum mo Niger kanko on debbo jomɗin konngudi woni mo koyngal mum natata leydi France e wiide jayde RFI o furƴini ɗum o holliti yoɓe panmo hawo daña haaju toon to leydi France Uganda Ebola nana tan ɓeydo jayde e nder leydi ndi horejo leydi ndi yoori seveni erima wonande ɓen safroɓe tradipraticien nde ɗaccata wonde wiide Ebola ko ñaw sukuñaɓe ene ɓuura yimɓe ne cafra ɗumen ɗen leɗɗe ɓeydata ko rabde ñaw Ebola nde ɓe dattinde ɗum ɓuuri yawde kala kay jottoriɗo on fannu wiide Ebola ko ñaw sukñaɓe ɓen safroji fina tawa safroɓe ɗum kala hen naggaɗo ko satti koko fawete e mum o holliti ñaw Ebola feeñi gila 1976 toon to RD Congo ko ñaw mo ganduɗa laboratoire ji kewɗi kolliti yaltata koye gueɗe kulle ladde ɗum noon yooɓe accu doctoreɓe hettuɓe on fannu mbawa yaltinde gande mumen beele mbawa fabade ɓesguji leydi ndi kala sen jeehi to joolam jaɓeri Iran ko cum e nder kaso goto mo Everina on cum noon waɗi ko hecciyanki jamma kene tolno e ɓen dumbaɓe nayo mbasi pittali mumen kene tolno capanɗe jeegom e goho gañima hen ɗum noon ko toon to terrain lamorgo leydi Iran ɓen dumbaɓe hewɓe jalti kono kadi leskoji ne jokki ko jeeyi sababu kono hewɓe kolliti ɗum jiidani e ɗin seppoji caggal Iran oɗo saaha kala woni koye seppoji gulɗi jaw ɗum ko caggal mayde étudiante goto debbo nangganoɗo balɗe ɗiɗi caggal mo wasi fittanum nde wone koma tumede wonande ko police diine fiimo hawo yalti aduna to France Lagos hanki waɗi yaadu mum e nder leydi ndi yogay guure ngam hollirde wonande gurdam ceerɗam e nder leydi ndi ene musina feewi ɗum ko 16 octobre hanki o ko fate banggue carburant gueɗe kala cogguji koko ɓeydi e nder leydi France ɓe kolliti e rango mabɓe faade laamu ngu nde wawata ustandeɓe ɗum ko union de Lagos ɓen hanki juɓɓinno nduɗon yaadu subaka hande o Ukraine Kiev heeɓi kure e conde bomboje gulɗe jaw iwɗe toon to Russie yani yogay nder région ngaji wonande leydi Ukraine on frappe noon waɗi ɗum ko leydi Russie yogay nokkuji e nder leydi Ukraine wi hoorejo jagoɗo leydi Ukraine wo erima wonande G20 nde yaltinta leydi Russie e nder ngal ɗon cetal ngam Russie ko hutoto e kala saaha musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗeno kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena